russo non volevo, il russo ma mi giro e fare gli altri andare più provocioso. Giant Panda TV. لا اله الا الله ورو اي علي سوداء مبر حال حالما هر معلومه وجلو ورو اي موناسي دي يو كوركرن ادندي جيلن دان لور كوركن دو دريم ندي بروبليم ا اليكم كور اي تمبر ندي لور كوركن دو كوندو ندي فدو كالدا هو جيلن نان دا لور كوركن دو دريم اي ليكا كور اي ودا هورن اي هاندو نا اي اي جيتي بنا مندا مبي كو جانغو مندا quando podden soynat mi humi gilanki eh hedo non walama ay dum il faut accé be kuma hande be kuma jangu fok accé lewru ko wotur kwalle jey ya ya eh hedo tammi halama anani enen mate wona enen fo fotaten ko rasulullah ha wala rasulullah goddo no wot ya ya eh mi sum ejirem hor ha ah sum ejirem ko woni halama ha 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 han wona ko هل تريد ان تكون مكانك؟
on a ni ngar fayam ay ndassou ndassou so tiri ko kuy dul wonan no bazar boutique wati dum gongre gonga sahaji ada jodo galle ma kubatele njia hen sambra kusiji salon ngaji table a manger ji mbiya wow unkam holne kebrami dum andude bazar boutique adini modu ada woni senegal wala so tawi ko etats-unis d'amérique gonda dum non ko buri yawde yaccade wor fere jokkundira e bazar boutique gondo ton to columbus ohio keba sambra kusiji di ngala hay nokku wala salon ngaji di ngala hay nokku kiwdi salon ngaji ne mbay yoddi kiwdi sambra kusiji ne mbay welde lalade wido do ko sudam wala ko sudu jom sudam ko fartange polo woni hen dum non so tawi a yalti a hucciti table a manger ji di kala ko fawa hen a jogota appetit sikiala bazar boutique ari ko ittude ciadele e nder rendoji men ari ko wurnude en aljanna firdausi bazar boutique dum mo moni di jokkundirde mabbe kala numéro ji téléphone di nani what plus 1 614 817 80 50 bandirabe musibe te dubi hedibe gila bazar boutique ari ciadele nga se rendo bandiraɓe wonɓe e ladde e wonanaɓe ladde eyyi Allah addi ballal muɗum o rewni ɗum kadin e ko ganduɗa o ko service meɗen kespol biyeteɗo golloko zp golloko zp noon sen dani ɗum ko service kespol garɗo wallidirde e ɓe ganduɗa ɓen ko wonɓe e ladde e wonanaɓe ladde kala holno wallidirta mabɓe koye oɗo yetin fannu mo ganduɗa o kala on mo ganduɗa o gonɗa koto dowlaji dentude amérique aɗa jogui neldal ma aɗa yiiɗi neldal ma yetto sénégal joni joni ko leelani jokkodiri e service meɗen biyeteɗo golloko zp walla on mo ganduɗa gonɗa ko ɗo e leydi meɗen sénégal aɗa jogui neldal ma aɗa yiiɗi neldal ma yaaha amérique joni joni ko leelani jokkodiri e service meɗen biyeteɗo golloko zp ko agence meɗen kespol biyeteɗo golloko zp ɗum noon kala jogui ɗum ganduɗa oɗo neldal ma ƴeewa ɗiɗo numéro uji nodda hen so allah jaaɓi ma heeɓe nder humpirɗo labde ceer ɗum noon bandiraɓe allah jarama on jarama min mi nana mbatami oɗo gorko an ala dépense a dawra a yimira feccira nayyi ngalɗo table ko hen tan battari ko min waɗat hirani ko min feccari ko min jaha kadi ha ngamen terɓeɓe mbeddaji ha waɗe ɗo tan hankkadi wiye gorko wa warama e mbedda min tan ɗum e so numéro wawi munji ɗum koni eni rendaji mettude gonnomiɗa ala dépense yahami towa dasi ko yo wasoni ko yo fofko gorko e kam lembe ma wala e jidi dum do ala mo dal mo dal ka lembe e oro biyam
anani ko ba ma hal ko ndula o tudi anani ne ba mi nani kala kon mi hay ka min biru ko manam na eski min buru ay hal ko asara e ko on ku ko na mangal yow yow ku ko ko mo ngi la ko ngi la yow tudi dama ga yow wa ko ah okay mi mi sai ngi ya ma mon ko atana mo sako joni o mon toye no mo fay ni wala jetta ne wa do jetta mo mon to takka tele joni ni mi ya mo atun helu halma babo mo do wajo worbe ko fenan te di do juggi ni da ni yide lew ko ke ya muso hore ma de anan wala ta ga bi juggi man da ka tanu bom marle mi anda wala wala la ko ko ni war ma ha ko de ba mi ni di juggi kan ko ngam di juggi mom son ati mi a sha do na ko ya ha anani de abdu wana nan abdu ko lewru ko to ngande ko lewru dine nan ko ba ma lima ko mi ka ko ngande ko so mi fini ko deftam do diga dan dimi eh te kam fawru mi do gol wati e do ngande de e deftam hera wat ko jida wate ko eh nay ba ha chukre wat ko jida wate ko ay ba enen ngom ko jina ay ngura mi ko ngura dun tan lewru ko ke eh wa eh eh wa no kal do wor check ko botte na dai sokore ma de e a ma gbe da modi le tiro do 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 anani tiro do ah ndo ba ko ngi ko ti modi sa ko ma ta san tiro bol na sam ya mai ab ya mai de yoni ab al ko de modi ndo ka ni ko dina ma ka sa ande ka tu le ko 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 din ko ka da tu ngat ko le ko fu non ganda ko da ko lu ko lu ko ko ya ko din no ko ko ta sa je ni ka ni tu ko ma ba da ha ti mo mun da ko baba ga le soti mi kormot okay wala nani sabala sabala eh no nae no mi sukar no sa ha ko ni nae dinga ni debi ni no mi nyaam mi nyara sa ha mi kora sa ha mi mala mi kora be mi tay ulla ani ge to ni tu don do eh ya ginar ma eh ginar le go ko la ma ne da wala tan wa Pendau TV. TV.